weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to beeli nayɗi mbayla dunde sasela talɓe maqama waali sange ngabo bafata sare demba wulli west kon waktu yoni ha to luma ñalbi kame makana harangaɓe ene jiyaye gardide kabruji mena to leydi Sénégal gardiɗo dadiɓe mbiyeteɗo Abdoullahi Dioba ñalawma hanke huccite jayndeli maɓe daro darde tindral gam ittude caɗele leydi Sénégal tonto leydi Mauritanie gollotoɓe walla tan mbiyen asoɓe kanŋe e nder leydi ndi noko tasiyara ko gasɗe tigui walla mbiyen ko leydi jorte mabɓe waɗi hewɓe gañiɓe ne tawi cuuɗi cafɗiɗi Nouakchott tonto leydi Mali nokku biteɗo Mondoro tonne kadi ko saret goto yabɓi toon pettoje ha ganduɗa yimɓe tatto mbasi hen pittali mumen to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men kodde nene Abouba jillo gardiɗo fedde heblo sukaɓe Afrique toon to leydi Gambie to Guinée Conakry ko muusi tigui waɗi toon e lamorgo ngo caggal kay ko galle goto sumi toon gorko kame joom surum e suka mum tatto mbasi hen pittali mumen kabruji mena jolan jaɓeri ko haali Abouba watta goɗɗe joni joni jañoɗen kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslani nogas e go mboya hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ɓatake ko fate banggue faxi wonande kala jiɗɗo kay neldude kalis muɗum taw kadi koye lappol palol dande ma e nokku biteɗo dunde nokku biteɗo dunde kusire kala jiɗɗo neldude toon halis muɗum taw gonɗa ko leydi France walla gonɗa koye leydi Gabon aɗa wawi neldude kalis ma taw kadi mbaɗɗa ko faxi faade toon to dunde e noon so tawi ko France jomum woni jokkodirta koye biteɗo Adama Sy mbatta ko 33 751 00 79 42 ha joni so tawi ko toon to leydi France gonɗa jokkodirta koye biteɗo Yahya Sy mbatta ko 33 758 46 76 21 so tawi noon gonɗa koye leydi Gabon aɗa yiiɗi faxude kalis maɗa faade toon to lappol palol dande ma dunde ko taari dunde kala jokkodirta koye biteɗo Moussa Sy mbatta ko 04 08 10 08 mbatta ko 04 08 10 08 kawrata koye biteɗo Moussa Sy ha joni koye nder leydi Gabon so tawi kadi ka jiɗɗo faxude kalis maɗa jokkodirta koye biteɗo Demba Dema mbatta ko 07 18 53 63 walla mbaɗa biteɗo Amadou Sy e Libreville Gabon mbaɗa 07 67 67 40 60 so tawi a waɗi ɗeɗo hen jokkodire gonɗa koye Gabon walla leydi France aɗa yiiɗi faksude koppareje ma faade lappol palol dande ma e ngol leydi Sénégal kame Mauritanie kala toon to cuuɗi men dunde ma heɓen ko laaɓi so tawi a jokkodire ɓeɗo hen maɓe kalane gueɗe ɗe kala no jarata so tawi noon ko toon to leydi Sénégal e kala waktu e kala saaha mo jiɗɗa koppareje maɗa ene jooɗi ne sabbi ma hay so tawi woni ko aleɗa hay so tawi woni ko ñalawma férié golletake jokkodirta koye Diafara Dema e toon to Sénégal dunde mbatta ko 77 208 walla mbatta ko 77 289 14 22 200 walla mbiyen 77 289 14 22 so tawi ko toon to leydi Sénégal kalɗo gonɗa e jokli windere nde kala ma waw hebde hen ko laaɓi taw kadi yettini ɓatake ko musidɗo biteɗo Adama Sy ha joni ɓatake toon to leydi Sénégal nokku biteɗo Sasela Talɓe taw kadi ko majjugol oɗo hen gorko biteɗo Abou Talla noon ko majji faade joni woni dumun seeɗa kanko Abou Talla noon wojjiya koye Sasel Talɓe jinnaɗo makko gorko ne wiye Oumar Abou Talla jinnaɗo makko debbo ne wiye Aissata Samba Talla taw kadi yettini ɓatake ko biteɗo Seydou Oumar Tall ne jooɗi toon to leydi Côte d'Ivoire so tawi noon kala e mon jiiɗo biteɗo Abou Tall ne jiya Sasel Talɓe e majjuɗo kene wona joni dumun seeɗa jokkodirta koye biteɗo Mohamed Tall e mbatta ko 00 222
41 41 68 walla mbatta 41 68 30 86 walla jokkondira e biteɗo Saydou walla mi jokkondira biteɗo Saydou Oumar Talla tonto leydi Côte d'Ivoire 00 225 57 38 56 87 walla ni jokkondira biteɗo Tidjani Talla 00 222 mbaɗa 209 209 91 mbaɗa 209 91 988 e kala bawɗo yidemo so jokkondire kon ɗo noddiri kono kanko noon wajjiya ko tonto Sasel Talɓe e taw kadi yettini ɓattake ko musidɗo biteɗo Saydou Oumar Tall joɗiɗo tonto leydi Côte d'Ivoire kabruji mena ɗemgal Pulaar no mbiruɗen e gardidi kabruji mena gardiɗo commissariat mo police e biteɗo Abdoulaye Diop ñalawma hanki o wojjo dima e jayndeli ngam saktude konngudi makko ko fate banggue guyka sukaɓe nder leydi Sénégal e kala sahano ne teska sukaɓe ne gujje ten kadi soɓe gujjama ɓe kewi warede e taw kadi ƴiƴe mabɓe heewi waɗede koko wiyete sadaka saabi noon jaltugol police ko jaltugol aduna guel ɗo hen cukalel biyeteguel Sirigne Fallou Touré walla mbiyen Firin Sallu walla mbiyen Sirigne Fallou Diop taw kadi ko baraguel ñalawma heccanke o ene wedda tonto legal bitengal Rufisque kanko noon gardiɗo dadiɓe o holliri oɗo saaha maɓe daro darde Tindelang ngam wadde loskoji mabɓe luggi no fewi tene kadi kala moɓe jaggi wona kene yurme o holliri noon wonande jagganoɗo lewru mayno ndu tonto Touba ene jogui sukaɓe tato on noon ɓe ndewidima tigui pelle mum haaɓe tawi wona gujje sukaɓe ko jaaho wona itta sukaɓe booli ene nawtan ɗum jinnaɓe mumen o holliri noon oɗo saaha mo gonɗen dadiɓe maɓe naate kala nokkuji leeɗe kami guure kala ɓe mbaɗa loskoji mabɓe beele ɓe mbawa fawde juuɗe mabɓe e waɗoɓe ɗeɗo henna gueɗe ɗe jooɗani ko wona ɗum ko noon tonto Rufisque wonande kay jinnaɓe guel ɗo henna cukalel jaranoguel e duuɓi ɗiɗi kami lebbi joyyi baraguel toon biyetenoguel Sirigne Fallou Diop jagorgal kalfinagal gueɗe nder leydi biyeteɗo jagorgal kalfinagal gueɗe nder leydi biyeteɗo Ali Nguy Ndiaye waɗi jiilu mum toon ñalawma hanki o gam yettinde duwaw e yettinande laamu leydi Sénégal kala duwaw ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale jagorgal kalfinagal ko fate banggue koniyankagal biyeteɗo Augustin Tine waɗino jiilu mum nokko biyeteɗo Sindiara taw kadi ko udditemo toon poste mo police walla gendarme ko toon tigui o suuti konngudi makko o holliri oɗo saaha mo gonɗen laamu leydi Sénégal ne heɓli gam wallidde ɓeɗo hen dadiɓe leydi Sénégal ha tentiɓe hinde gendarme gam walliddeɓe ko fate banggue werlaji kene fota wonde temedde nayyi werla taw kadi ko werlaji keesi pula ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha tonto Thiès ñalawma hande o e tonne kadi guenale Thiès ko toon tigui yiita fos goto ne asi e neɗɗo goto ne wedda toon walla ni ne ubba toon taw ɓandu mum ne yalti seeɗa omo bidda e coñci makko kame kayitaji makko kala caggal mum noon nde dadiɓe gaari ko ɗon tigui ɓandu makko hocca nawa tonto hôpital gonɗo tonto Thiès taw komo hôpital mo Alhaji Amadou Chaker oɗo saaha noon dadiɓeɓe Thiès nane mbaɗi hen losku mum gam andede kay holko saabi wargo oɗo hen neɗɗo ha ubbida e comci muɗum ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha tonto Kaolack e nokku biteɗo e hanki kikiɗe ko cummusɗo waɗi e wuuro witego Batta Ndiala walla mbiyen Batta Ndiala tonne kadi ko cummusgo waɗi toon sanga 16h30 ha faynma 19h jamma e cumgu noon lawƴi toon walla tan mbiyen nawi toon galleji kewɗi waɗani mayɗo waɗani gañiɗo kono kam haydara ɓe jaltidani e galleji mabɓe ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale sohna Aïda Diallo ko joom suudu Mbecco Cuna kanko on ñalawma hanki o o itti kene fota wonde e 3 million ene wondi kadi ujunere nagge e ngam wallidde joom galle makko sappo e jeeɗiɗi lewru avril lewru fandu ndu e taw kadi ko sappo e jeeɗiɗi lewru avril fanduɗo hen ndu ko nden tigui joom galle makko mawninta manditare nde hawrinno e Sirigne Saliou Mbacké ha on nomimo ko wiyete Cheikh Ala kanko cuddiɗo noon wo holliri so tawi kadi omo joguino ko ɓuri ɗum waɗan ɗum joom galle makko tonto Fouta paɗen ko tonto Beelinayɗi walla no mbiyen paɗen ko tonto Beelinayɗi Mbayla e oɗo hen tan musɗo baɗɗo toon e ñalawma hanki o sanga kay nde ɓe giwno tonto Daka Madina Gounass Linguére Matam nokku biteɗo Raneru hakkude muɗum e nokku biteɗo Tarwo ko ɗon tigui oɗo hen werla waɗi accident taw kadi jeyno werla o ko biteɗo Ceerno walla mbiyen jeeyi werla ko biteɗo Ceerno Altine ne wonde Ceerno Thiam ene wondi kadi e biteɗo
ceerno Mohamed Djibril wonde sofor mabɓe kame goɗɗo jaadiɗoɓe ko ɗon tigui werla mabɓe yani kanko biyeteɗo ceerno Thiamo noon ko ɗon tigui o wasi fittandu makko ceerno altino noon dañi helde hen e koyngal ko wona ɗum ko ceerno Mohamed Djibril e dañi gagnade hen ko wona ɗum ko kadi sofor dañi helde hen ko wona ɗum ko noon en neldi duwaw dendagal beelinayi ɓe naaɓe kala nde gueno yurmoto kanko cankiɗo ɓenne kadi gañiɓe nde ɓe cellata ɓe jalta e dow jaame kisala ɓe jaaha e haajuji mabɓe sen giwi toon to leydi Sénégal paaren ko toon to leydi Mauritanie ma en kaale hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Ould Abdel Aziz taweteɗo ɗo ñalawma hannde toon to Kigali woni lamorgo leydi Rwanda ñalawma hannde noon ma o siif toon sifande wonande kay leydi Mauritanie kame Union africaine maɓe gostodir ko fate banggue jeyguji wonande ko leydi Mauritanie garɗinta ma wattuyade yogay leyɗele kono nde kadi leyɗele goɗɗe kadi ko leyɗele ɗe garɗinta ma wattuyade leydi Mauritanie maɓe jurnito wonande kay halfinaɓe faggude woni douaniéɓe nde mbawata ruttade caggal beele kay gueɗe ɗe kala ne mbawa rewde lawola beele Afrique ne wawa jokkodirde ko fati e banggue jeereji mumena ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witende e Sahara ɓe kolliri wonande laaɓe joyyi laaɗe diwoje ɗe leydi Mauritanie oɗo saaha noon yahata tan ko laana gota mbiyete ka boyina kan noon ne tawi oɗo ñalawmade toon to Rwanda kanko tigui nawi hoorejo leydi kame yaadi mum kala ko wona ɗum ko noon laaɗe nayi keddiɗe kala oɗo saaha goni tigui koye paana ko wiyete pan boyina 737 et 700 737 700 kanne tawe to Portugal gorka kanne tawe toon to leydi Égypte 737 800 kanne tawe toon to leydi France oɗo saaha no hollirama kanje kala ɗe koɗe pande ɗe goni koye fewnitede ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende Sahara kamɓe noon ɓe kolliri ñalawma hanki o dadiɓe gendarme aɓe ɓe Cham e mbaɗi rango fade gollotoɓe gollorgal biyetegal tasiyat yo paabo e wonande kene foto wonde capanɗe jeegom suka wannoɓe luuroji mumen gasɗe mumen gam yaltinde kanŋe toon to nokku kaɗaɗo caggal kayde gasɗe kewɗe mabbi e mabɓe hawri noon yimɓe hewɓe gaari gam fabadeɓe dañi tigui sukaɓe ken wona capanɗe jeegom ko fawi jaltinama nawama toon te noksoɗe cuuɗi cafriɗi gonɗi toon ɗi woni hen noon ɓe cuwana taw yitede ko wawi wonde kalama en garto hen so gueno haaji ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witende le 360 kamɓe noon ɓe kolliri landa lundo taw kadi ko diɗɗal landaji lundo wonnoɓe jiilu mumen e nder leydi Mauritanie taw ko landa noddirteka FNDU kamɓe noon ɓe kolliri beela mabɓe ɓe jaltini kaytol mabɓe wonande kay tuma nde mbaɗi jillu mabɓe e nder leydi Mauritanie kalɗo ɓe garnoɓe jaɓɓama tene kadi ɓe kollirama mette mabɓe wonande kay leydi Mauritanie ɗomɗi tigui rigui gam sertude hoorejo leydi Mauritanie gam kay jaɓɓade e wonande woɗɓe wawɓe ardade leydi Mauritanie beele kamɓe kala aɓe giwa e caɗele sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali ñalawma hanki o walla mbiyen kikiɗe hecci hanki o nokku biteɗo Mondoro ene tawi nder falde Mopti tonne kadi ko saret goto taw kadi ko saret kaɓɓaɗo e puccu ko on tigui yaɓɓi toon pettoje ha ganduɗa yimɓe tatto wonnoɓe oɗon saret kamɓe kala ɓe mbasi pittari mabɓe e caggal moon e gon fettago koniyankoɓe ɓe faama woni koniyankoɓe leydi Mali nde gari ɓe tawi tigui min goɗɗo ne wonno yesso ɗon ko on tigui min ɓe ɓenni ha ganduɗa on min oɗo saaha ittama ha laaɓi ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale galle joguiɗo ko fate banggue jaagola Makkatul Mukarrama wonande hijjore hikkane e gardugol jagorgal kalfinagal ko fati e gueɗe dine l'islam biteɗo ceerno Amadou Oumara Hassa Diallo o waɗi jillu makko ñande altine nde omo yaade sete timmuɗo no fewi toon to galle o noon ne tawe leggal bitegal Hamdallahi jaɓɓimama mo toon noon kalfinaɗo galle o biteɗo Hamza Moustapha Mayga e kamɓe noon ɓe kolliri hitande hikka nde wonande yahoɓe Makkatul Mukarrama e biyeji mabɓe kame cogguji mabɓe kala so ndendi kene fotto wonde 2 363 1615 ko ɗum tigui woni hikka noon ustama seeɗa no fotiri kala par rapport e hitande yewtude ɓe kolliri noon binditagol ngol fuɗɗitima ñalawma altine o ko wona ɗum ko kadi yimɓeɓe kala ma jangguine so tawi ɓe jeehi Makkatul Mukarrama e holno ɓe gonirta e holno ɓe mbawirta tewade e kañum noon ma ya ha ɗo hen lewru me hakkude lewru me ɗo tan e lebbi ɗiɗi paaɗi so gueno haaji ko nden tigui hunde kala dartoto e nder leydi Mali ha joni toon to leydi Mali keddoroɗen ma en kaale koniyankoɓe ɓe faama mbaɗi
jangu men hakkunde nokku biyeteɗo Sebre e Yawru nokku biyeteɗo Sebre ne wonde Yuru ene wonde e Yoru nokku biyeteɗo Yoru kame Sebre hakkunde ɗon tigi nokku goto ne ɗon wonnon wiye campus Mosi noon wonnoɓe ɗon Mosi jindiddama ha laaɓi caggal noon ko pelle ceɓitiɗe koɓen tigi gonno ɗon ko wona ɗum ko noon koni en koɓe fama jane mabɓe toon mbari hen goto nangui hen goto kefti toon kene wona motoje tati ene wonde fetelaji ɗiɗi kame yogay téléphone ngaji ko wona ɗum ko noon moɓe jaggi on wiye Ali Amadou Bari ɓurɗo lollirde Ali walla ɓurɗo lollirde Ali Bongo Bari ko ɗum tigi woni inde makko nde o habtorto ko fati e banggue yimɓeɓe ko wona ɗum ko noon kanko tigi woni neɗɗo ɗimmo e fedde wiitede GAT oɗo saaha noon mo tawi juuɗe koniyankoɓe faama ha joni toon to leydi Mali keddoɗena ma en jaaha toon to Ségou wonande kay asoɓe ko fate banggue tonto Ségou e nokku biyeteɗo Sebougou tonto Ségou e nokku biyeteɗo Sebougou tonne kadi ko leggal wiite noon taw en tawi nder Ségou wonande asoɓe ceenal e mayel Niger hen goto e mabɓe noon ñalawma hanki o ko biyete ñaw barogal ko ɗum tigui heftimo e nder ndiyam ɗon ɗo mutanno mo yaltina ceenala ko ɗon tigi o muti o yiitaka ko caggal mum tigi o yiita ɓandu makko noon omo hawri e ladial ɓandu makko ne tawe morgue oɗo saaha mo gonɗen ene fada ha koreji makko garanamo ha joni toon to leydi Mali keddotoɗen ma en kaal e oɗo hen biteɗo Soumaïla Boubé Maïga woni hoorejo jagorɗo e leydi ndi o feliti wadde ñalawma janggo alhamisa jillu makko toon to Kidala hollirama noon guila hitande 2014 ko fate banggue kay hooreɓe jagorɗe leydi Mali jahani toon to Kidala sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie ma en kaali jillu gardiɗo fedde heble sukaɓe Afrique biteɗo ceerno Habous Diallo ma en ketto hen musidɗo meɗen koddanene Abouba bisimilla maɗa. Seydi Sarr a jarama tigi caggal ceerno men ceerno Hafous Diallo nde ummi toon to Daka Madina Gounass omo ardi ɗo e nder leydi men Gambie biyeteɗo Mamadou Diallo to Kolda ene woni noon kanko ɗon o rewi to Basse to oɗo Oumar Sompo Cissé ñalawma hande o noon o yettima ɗo e to wiyete Kombo to Birkama Forest ene wayno noon e ɓe jeehi juuroyade to Goundiouр ɗo e kikiɗe kadi maɓe jetto to wiyete Alhaji Mamadou Madou Kande gam jokkude ɗon endam ene wayno eɗen joddi ɗo e ceerno Ousmane Ba eɗen gandi kanko e hoore makko kadi omo foti waɗanede ziyar ñalawma aljuma o mo paɗen konngol ñaƴata koye hunuko joomum Sara Abdoulaye Sarr ko aljuma garowo woni siyara am o ngam duwanade jinnaɓe meɗen inchallahu rabbi alhamdulillah rabbil alamin nde Allah addi ɗo ceerno Habous Diallo en jetti en Allah no feewi weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma fedde heble sukaɓe Afrique foof no nodda kala julɗo wawata wonde e cate ɗe 26 bisimilla moɗon. noon tigi ceerno Ousmane Ba ha joni Seydi Sarr eɗen joddi ɗo e gardiɗo fedde heblo sukaɓe Afrique woni tan ceerno men ceerno Hafous Diallo en dokkanmo konngol tan kankone o salmina bandiraɓe o haala tan holko woni koyɗe makko ɗo e nder leydi men Gambie. Alhaji Kodda Nena Abouba Allah jarama on jarama woni koyɗe amen e nder Gambie ko sabu arde yantodirde e mawɓe daraniɓe fedde heblo sukaɓe Afrique e leydi Gambie sabu nomin naniri dille mabɓe ni ɗum woni softede amen arde kadi yiideɓe e juurnodirde e mabɓe e hokkodirde e mabɓe sembe no fedde nde ene notore ende yaara yeeso ko ɗum woni koyɗe amen jokkodirde e mabɓe en ɗam ɗum noon a haali kala tomin ndewno ha hande miɗen jokki ha ɗe balɗe miɗen jokka ɗum so Allah jaaɓi ko Abdoulaye Sarr weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema heble sukaɓe Afrique onon fof on calminama kadi en beltima e gambinaɓe. a jarama Seydi Sarr wonini en belama no feewi e yiide oɗo jiyaɗo Allah ceerno Hafous Diallo e jokkere en ɗam tan nde ganduɗa mo waɗa ɗum e nder ɓiɓɓe fulɓe to mbawi wonde e nder dunde Baba Adama nde kala kodde Nena Abouba gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Banjul. kodde Nena Abouba ton to Banjul mi nani hanki jamma ko mbaragu ene wondi e sang ñebbe tigi woni ko woni toon mi anda ko babaɓe mi anda ko jalluɓe sen giwi ton to leydi Gambie paɗen ko ton to Guinée Conakry ko muusi ko yurmini ko ɗum tigi waɗi toon jamma hanki o sanga pecce jamma walla ni mbiyen sanga 3 heures jamma e nokku biyeteɗo Fofana e Fofana noon ne tawe e nder legal biyetegal kosa noon ko legal gongal e Conakry ko cummusɗo waɗi
waɗi toon taw kadi waɗi koye galle biteɗo Mamadou Aliou Diallo e kanko joom suudu makko gonnoɗo reedu taw kadi suwano jibinde biteɗo Fatimata Bilgisa Diallo en wonde suka mabɓe tato hen goto wiyete ko Basirou Diallo goɗɗo wiye Fatimata Dalina Diallo e goɗɗon wiye Mariama Diallo kamɓe kala noon ɓe mbasi pittali mabɓe nguɗo hen cum bangu hanki jamma e neldi duwaw dendagal ɓiɓɓe fulɓe taweteɓe nder leydi Guinée kala tawtorama noon oɗo subaka hande jagorgal kalfinalgal oɗon fannu ko sunare tigui mawde fini e Conakry fini kadi ha toon to Labé fini kadi e fulɓe kala caggal pittali joyi taw kadi ko jalluɓe ɓolɓe yalti aduna taw koye cum yo gueno yurmoɓe yafoɓe ha joni toon to Guinée keddorɗen rewɓe lundogo ñalawma hanki o jalti mbaɗi seppoji men toon to nokku biteɗo Kaluma caggal nde ɓe kaɗa wona seppoji ni ko sitin ɓe mbaɗi caggal nde ɓe kaɗa waddi ɗum kono ɗum kam haɗani ɓe hollirde mette mabɓe faade laamu Alpha Condé sen giwi toon to leydi Guinée paɗen ko toon to Burkina Faso ñalawma hande o udditama toon ñawore capanɗe jeetato e tato taw kadi ko wannoɓe kuddata hitande ujunnaje ɗe sappo e joyyi hen goto ko ɓiɗɗo malinajo taw kadi ko jeeyaɗo e fedde wiitede CMA wadde fedde wiitede CMA taw kadi ko mouvement mo Alger waɗa oɗo saaha nomo tawe e juuɗe dadiɓe wonɓe toon biyeteɗo Sidi Lamine jarowo e duuɓi capanɗe tati e goho sen giwi toon to Burkina Faso koto Niger paɗen bato jagorɗe joɗima toon to Niger kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen kay ɓe gaddi kuulal kesal wonande sarɗiyankoɓe leydi ndi ha tente ministére uji leydi ndi kamɓe halfinaɓe e dowroɓe e leydi ndi kala hen ñawɗo koye leydi he safroto yaltata ɓe kolliri wonande jagorɗe leydi ndi kamɓe sarɗiyankoɓe kala ñawɗo heewi ko safroyade toon to Tunisie walla Maroc walla toon to leydi France ɗen koppareje noon ne poti yonde e nder leydi Niger e caggal nde jagorgal kalfinagal ko fate cellal ɓalli yaltini kene wona 45 milliards e koppareje France CFA gam mahade suudu safrirde mawdu no feewi beele kamɓe kala ɓe mbawa safrade e nder leydi Niger ɓe mbasa safroyade caggal leydi toon to Nigéria paɗen ko hawni ko ɗum tigui waɗi oɗo subaka hande toon to Nigéria taw kadi Nigéria ñalawma hande o subaka hande law ken wona 56 woni Boko Haram artiri wonande sukaɓe ɓe dahano e lewru manduɗo ndu taw kadi ko sukaɓe jeeyaɓe e nokku biteɗo Dapsi kamɓe kala noon walla tan mbiyen capanɗe jiɗɗe jeegomo ko kamɓe tigui gartira e sara école mabɓe kamɓe noon ɓe gartira koye werlaji jeenayyi ko ɗin werlaji tigui gartiriɓe kayisaji mawɗi teni kadi Boko Haram jaggaka ha ɗo gonɗen armée leydi ndi ha joni fayani e mabɓe ɓe gartiri caggal noon siftinde ona dahano kene wona 110 suka kono noon heddiɓe ene kuula yato mayani e wolde nde ɓe nawano oɗo saaha kam Amnesty International yaltini cimtel mum wonande koniyankoɓe leydi Nigéria ko yimɓe yeebiɓe no feewi toon to Cameroun ñalawma hanki o gollorgal tunisinaɓe toon to falde Angalfon yanama ha ganduɗa yimɓe hewɓe dahama hen caggal noon dadiɓe ne gaari nde pellodire mabɓe ha Wuli Diaw dañi warde kay hen goto e dahanoɓe ɓe hen goto kadi e dahaɓe jeeyaɗo toon to Tunisie wasi pitano mum ko wona ɗum ko noon waɗi yimɓe tatto walla nayyo jaggaɓe taw kadi koye ɓeɗona yinnoɓe dahade ɓeɗona ko wona ɗum ko noon dahanoɓe guireñede ACB ɓen kam haɗo ɗo gonɗen cuwa taw yitede toon to leydi Gabon kikiɗe hanki sanga 19 heures ha fenma 20 heures e coura kuppi e Libreville kala ko wona ɗum ko noon janggoɓe wonɓe toon to duɗal jaaɓi ha tirdi ngal Oumar Bongo o ndimba ɓe gonnoti koye kawguel e hollirama noon hewɓe hen gujji caggal kay nde coura o yeehi e jangguinoɓe jiiɗano tigui acciddeɓe koɗon tigui yogay mabɓe jaltinte fo ngaji mumen gam yide torsude yiide ko bindata ko dañi noon kawguel ngel ko heewi ko wujja hollirama noon guel kawguel koko jogori wattude oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabroji men jolam jaɓeri sawtowol Ghali Abouba Afghanistan Birmanie Israël ha ton to États-Unis d'Amérique Ghali Abouba bisimilla maɗa Seydi Sar ko noon tigui joolam jaɓeri koto Afghanistan puɗɗotoɗen kalen e Kabul ko lamorgo leydi Afghanistan e subaka hande o ko jangu musgo waɗi e nder Kabul lamorgo leydi ndi ene teska noon kala ñande nogas e goo lewru mboye gonɗen ndu leñol wiyetegol persa eɓe kewi mawninde on ñalawma saabu kay ko ñalawma hande o woni kamɓe darorɗe hitande mabɓe ko kamɓe tigui toɓɓano waɗa boniyankoɓe ɓe ko kamɓe toɓɓuno ko famde foof nogas e jeegom e mabɓe wasi fittani mum fodde kene ɓuuro yimɓe nogas
nogas barmuɓe hen yoga e mabɓe ene tawi tigui e kaaleki mayde koto Birmanie paaɗen to Birmanie noon kalene oɗo biteɗo Iten Kuya ko hoorejo leydi Birmanie e oɗo saaha noon omo kanko ardi leydi ndi fodde kene wona duuɓi ɗiɗi joni ko neɗɗo ɓattiɗo oɗo biteɗo Suu Kyi noon ko gonnoɗo prix Nobel de la paix taw ko Birmanie najo e ñalawma hande o kanko hoorejo leydi o windi ɓattake makko e hello makko Facebook hollirde kay o woppiti golle ha laaɓi woni tigui démission à effet immédiat ha e oɗo saaha joni noon hay goto anda ko saabi komo woppita golle ene teska tan noon e oɗo saaha foof leydi Birmanie ne joofa feɗenu tawa kadi ko tumede leñamagu e dinagu oɗon teski kay oɗo saaha foof fodde yimɓe hewɓe taw ko julɓe Birmanie naɓe diddama e ɗeɗele mumen diddama e nder leydi mum e oɗo saaha ne kiɗi ko kalten ko nanato Bangladesh koto leydi Israël paaɗen hono guila ñande 6 lewru septembre hitande ujunnaji 2 woni guila 6 septembre 2007 avion ngaji koniyankoɓe leydi Israël ɓe ndiwino tigui e nder Israël ɓe jeehi ha to leydi Syrie ɓe jooɗi toon noon fodde 14 tonnes taw ko arma ɓe jorno ɗum kadi koye réacteur goto nucléaire mo leydi Syrie guila nden noon duuɓi 11 hande koɓe muudi mum koɓe ndeji ko ñalawma hande o ɓe pellir tigui haalande windere nde wonde ñande 6 lewru septembre 2007 ɓe bonni noon nucléaire goto e nder leydi Syrie koto dowlaji denduɗi Amérique paaɗen mbiyen ñalawma hande o Donald Trump hoorejo dowlaji denduɗi Amérique o bismima sehil makko Mohammed Ben Salem taw ko prince héritier mo roi d'Arabie Saoudite prince héritier noon ko kañum woni oɗo saaha joni so babiraɗo romkitoyi walla so babiraɗo maayoyi ko kanko tigui ardoto royaume o kono kanko noon o fadani ha babiraɗo maaya saabu ne teska gueɗe kewɗe hande e nder royaume o ko kanko prince Mohammed Ben Salem no waɗata e ñalawma hande o mo tawira dowlaji denduɗi Amérique e sehil makko omo takkidiri e sehil makko e nder galle dannejo hakkude makko e Donald Trump cehilagal tiɗgal nan hakkude mabɓe cehilagal ngal kadi saabima ha e oɗo saaha joni oɗo dowlaji denduɗi Amérique e leydi Arabie Saoudite ene jokkodiral bayrugal yiyede ha joni koto dowlaji denduɗi Amérique paaɗen e lewru maayo ndu suko goto naatino e nder école goto mo jogui fetel makko rose alawaji kuure e condi haw yobino pittali yimɓe hewɓe kono ɗum ɓe wi wattude ñalawma hanki o caggal kayde suko goto naati nder école mo jogui fetel makko o fuɗɗi rosde kuure e condi haw gañi yimɓe ɗiɗi debbo goto e gorko goto ko adi kay ko joguiɗo ndenka e kisal leydi ndi woni joguiɗo ndenka e kisal école o ɗaccon haqqi woni joguiɗo sécurité école o kene rosa e makko kene fiyamo kuure e condi ko ɗon o saami o yadani wonki tinnude e dental mum koto janngo woni ɗo luuri woni fof fiɗɗe tinnuɗen e yurmodirde e jokkodirde enɗam tinnuɗen nder galleji men resɓe ɓe e ɓiɓɓe mumen yoɓe kaalen ɓiɓɓe maɓɓe nan pular haɗ ɓoti gontuɗen e ɓoosaade tinnoɗen onon mawɓe wonɓe ɗo ɓe mbaɗe feere jehen jangde ɗemgal e nder ngal tinnoɗen onon moƴƴuɓe seereɓe wonɓe ɗo ɓe somi dañi hay soko janngo waktu ɗiɗi mboɗo wawi jangde noon pular gande mo l'islam de fof mbattonɗome ɗemgal ngal sabu ko jaabi gonɗe won fulɓini hannde so jiya ɓerginaɓe ngara hannde Afrique ɓe jangga pular ɓe mbawa ɓe naata e gure men ɓe garta gay darto hefereɓe ɓe fof ɓe muula ɓe mbatta ɗum e pular ɓe ɗo million-ŋaji darti ɓe naata e Fuuta Afrique ɓe mbaɗa jiyaadi ɓe ndewi ɗemngal men eɓe ndemna e wonno ko Murtuɗo Diop Mamadou Samba Diop welede gueno e makko kanko e dendagal maɓe julɓe kala ceerno Mouhamadoul Ghaliba konngol men mbaynigo hannde mbiɗen ko kaddule men ko ngarɗuɗe ko joɗɗe e koltumen ko timmugu ko payodingu sen ɓornima en jooɗat en jeeɓete daren hay safalɓe hoddi men mbaɗata ko melfe pewna ha feewa cakka less pilwer pewna ha feewa ñaaƴa taw ko ñaƴgol jongol no feewi ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke batten hakkillaji e koye men ɗaccen ñembo duttoɗen e ɓornanteri men e cuɗari men sen mbi noon kala ko mbawɗen sodde ñooten ha timma ɓornoɗen payodinen jooɗen padɗen moni kala e windere nde enen kala gonen yeɓeteɓe joolam jaɓeri ko haali Abouba to leydi Gambie ko koddaneni Abouba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sall kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena